salmina fedde nde fof miɗa salmina kala fedde yiɓɓe sira miɗa salmina kadi ne fedde yiɓɓe Mayhaari Kewe Ba en Beso en mi accani hay goto artiste aji ɗi fof ɗo mina waɗi so wona miɗo welti sabu komi lawo mu'en ɗo ɓe tolni fof miɗa e nder mu'en koɓe dañi fof mi renda ɗum e maɓɓe nden noon so ɓe dañi ɗumen mi waɗat présenté hooram wonde no miɗa ɓe weltani sira minan bo weltani no bete sabu hande boni min hecci ɓe kono koɓe mbatta fof ko mami tawe nden noon miɗa waɗa du'awu fedde fulɓe nde yo Allah fanude yeeso fedde fulɓe nde artiste aji yo Allah fanuɗi yeeso wax dëgg yalla ɓe jawaki min ɓe ɓittinani min ɗo ɓe tolni fof minen ɗo tolni sira noon ngu ñalngu hande bet dombani ko neɗɗo kala ko liggotoɗaɗa hen yiɗi ndam kala ko liggotoɗa hen yiɗi titara nden noon ñalngu hande ngu bettanima wax dëgg yalla te kadi ne ngu jombanima mina ñaago noon yen lal e jaam lalliten e jaam kala hen konnaɗen yo Allah yottin ɗum Allah wata e dara yakku ɗum artiste aji ɗi yo ɓe liggotoɓe ɗo fof machallah mbiɗa ɓe salmina ko ɗum jinnomi ko kalanmi hen sira mi weltima e fedde he mi weltima e pulagu he enen fof ɗemgal ngal ko gotal machallah jaa Elimane Ka mi salmini fof en garɗo yombo arano ñalngu ngu sina minen belti mino hen weltino bete min ɓuuri hen welto sabu sina bo kam tini sabu neɗɗo kala ko watta o nodduma e hoore mum ko tinɗoma minne ko gueɗel rek kalanatmi ɗum yo tinno sa yi min mbawi ko onon sukaɓe worɓe e rewɓe okkoɓe min kala ɗo jahɗa ha neɗɗo wi haɗa sukka neɗɗo ha foge ka kulɗo ɗum ɓesdu a hulani ɗum hoorema dannata sabu neɗɗo kala ko jawɗa ko neɗɗo bagal ko ɓooyi he woyndu fof ko neɗɗo ɓooyi e woyndu fof bagal ma tawma to singal tawima toon jammotiri hengal ha keeɓa ko cohluɗa ko aɗa andi ɓe sukaɓe worɓe hande ɓe dafaka koɓe mbaɗi de ɓe jogui yummiɓe ɓe jogui rewɓe ɓe jogui galleji kono ɓe gacci hitteji mumen fof ɓe kuccite amen nden no minen ne yomin gaccite mumen hakkille no bete minen ketto seeɗa wona ya hetto fof hettoto seeɗa simi ari hande mi wi Sira Ndiama wi yo subtawo ko kalnomi ko nde Sira Ndiama jaboto sabu ɓe mbi kala ɗo tawɗa ko lamda woɗɗidiɗo lamɗo puɗɗa wi nda safi andi ko siwa lamde lamdetake nda safi nden noon ɗum taki yomin moyto minen fof minen moyto haala gaño kono yo Allah hokku min gaño sabu sa ala gaño a tekkilani kala ɗo ɗo Sira dal an tinno e yimɓe ma tinaɓe haymo tinanima tin haymo keɓtinɗane kañum o yiɗama yiɗ sa dañi 10 hokku ɗum buuɗi 5 ala koyin waɗatma tina fofen minoma du'ano ɗum ko mbaɗɗa ɗo ya waɗin mbo wuuri mbatta in ha daña hen ndam ya barke Alaji Amad Dem Sokone kala garɗo ɗo yo hoote jaam yo en mbaɗin fijo e jaleɗe ha in huuɓa ya barke Seydina Mouhammed ya Allah ko mbuɗu ngu neɗɗo dañi ɗo ñamgu ta wona ordonnance onon okkiroɓe ɓe son koti yo Allah hokku on goɗɗum mbaɗon e poseji mon hen min Mariama Diallo min on salmina goto foof inde mum e yettode mum ha arte président fedde e rewɓeɓe président fedde sabu guili ñande Aliou noddi kam wi kam programme Sira waɗana ɗum fedde mbimi ɗum eyi ko bawtal jiimi hen a faami te kaynotoɓe ɓe fedde nde mino ɓe yetta yo cukkuɓeɓe hen Sira e hoore mum ina wawi ko jiimi ko e mum nimsani mino ɗum yetti ha yeeso Allah kala mo ganduɗa hoore maɗa woni ɗa fijinara nalankegal ɗa yaaha minoma yetti guila e Mayhaari ha e Kewe ha e Beso ha e Mama Kadi ha e Ibou Ndiaye ha e Ibou Lawo ha e Hassane onon foof minon yetti saabu ɗon mbawno wi o mawɗo debbo wala sens kono ɓe kam nanguiɓe kam mbaɗi mino dañi sens nden noon minon yetti kala ko ganduɗa hoore ma on etima in ina woni qiiwal yo Allah yettinine jaam onon sukaɓe worɓe daraniɓe min ɓe kala ko ganduɗa hoore ma on etima in ina woni feɓete mon yo Allah yettinin ya barke Allah e nelaɗo mum en puɗɗima bisimilla yo en yettinine jaam mina salmina fedde yiɓɓe Sira fof e kala mbo Allah addi ɗo yo garɗo yo mbo arani fof mi salminiɓe fof mina salmina amateur aji ɗi mina salmina nalankeyagal fottugal ngal ɗo fof depuis ko wayno lappol Assane Guido Diati e lappol Ibou Lawo e lappol Mayhaari e lappol Boy Claire mi salminiɓe fof mi accani hay goto kala mo gandanɗa hoorema rek Allah addima ɗo tan min Aliou Sow mi salminima ha woni gonga minuma wiya bisimilla ma
e jamma hannde o fedde nde ko min sosi nde minen nde sosi le 25 presque le 25 février mbannomi nde sos no sosiri nde wona wonde goɗɗum e haala walla affaire aji wondude e sira walla ay goɗɗum e goɗɗum minen nde sosiri yidde sira sabu Allah e nelaɗo mum e yidande ɗum hooram sira ko nalanke mo ganduɗa hoorema ko suka mo dari e damal ko poɗɗo walle damal ngal ngol o dari noon ko minen amateur aji ɗi minen ɗum mbawi wallu minen ɗum mbawi ɗum sukkiddal ha o wawa yawtu ñande cosan minen ne ko à cause de Mariama Alaji Ousmane taki kam andu sira ha ngomi ɗum eyyi ko référence noon e nder pulagu Mariama Alaji Ousmane ko référence par ce que mi yi golle mum e nder pulagu te ɗo darani pulagu yimɓe fof si darinoma ɗon wedde vraiment affaire o mambo yawtu ko jagui nalankoɓe noon ɓe poti walle te ko wallataɓe ko amateur aji ɗi mbawi ɓe wallu par ce que nalanke ala ko wona amateur aji ɓe dañi kono donc hakkundam e sira ko Allah waɗi wona min waɗi wona kam waɗi ko Allah waɗi ko min ɗum ñagano Allah ngal koyal ngal o yaɓi yo Allah walɗum ya Allah ngal yawta ha minen fof min keƴa hen enen fof keƴen hen ya barke Allah e nelaɗo mum ok eyyi alhamdulillah par ce que noddude yimɓe ɓe ngara ko hunde saɗde mbolo hawridinde yimɓe ko hitti alhamdulillah e gon sengo par ce que hande sa hawridini lappi poɗɗiniɗo ko yettere Allah ko needi mum taki o dañi par ce que wodi no waranno comportement nder mumen vraiment o dañatano ko dañi ko hande eyyi ko tekti ko hen yimɓe ɓe de vraiment ɓe ko tinde neɗɗo rek e yidde koɓe goni ko par ce que soɓe jiɗano koɓe goni ko hay goto e mon aratano ɗo anani kono donc minen mbaɗa félicité kamen fof arɓe ɓe yoɓe ɓe garani fof fedde nde fof mi accani hay goto kala mo mbiyanɗa hoore maɗa e fedde yiɓɓe sira fedde may haari fedde eggenar fedde Ibou Ndiaye fedde Ibou Law fedde Assane Guiɗo fof minen mbaɗa remercier fedde kewe ɓe fof mi waɗiɓe remercier par ce que ko yéene rek neɗɗo dañi e neɗɗo kono a wawa jogo fof a yina ɗum yéene tan vraiment mi yi yéene mumen hannde kono donc minen mbaɗa félicité mina ɓiya bisimilla mumen e jemma hannde o ko anniya amen lamdiɗa ko woni anniya amen hakkude amen e nalanke amen minen ɗum jiɗani ko kala de wa deggi Allah ko Allah jogui fof noon kono noon minen mbaɗi fas yéene oɗo hannde hikka o foti minen mbaɗi fas yéene mbo wuuri hande ɗon taw wirtima ɗon min ɗum mbaɗani yéene o dañde oto min ɗum mbaɗani yéene o dañde droit d'auteur par ce que ɗum woni nalanke wono won nalanke daña droit d'auteur par ce que ina waɗi ko ganduɗa hoorema minen waɗi contre e nder nalanke yagal woni hoko ngara hande ko waynino kewni jima jaaha daña ɗon kalisma jaaha vraiment ina weeli koyen passe-temps kono noon waɗi ko woni yeeso ma hande koko foti yawtu sabu hande si wiyama may haari ko artiste mawɗo o dañi droit d'auteur ko titre e nder men enen pulagu si wiyama sira dañi droit d'auteur ko titre e nder men enen fof kono donc minen ñaagui Allah e nelaɗo mum nalankoɓe fof par ce que groupe aji ɗi ko gooti nalankoɓe wonɓe ɗo fof minen ñaagui Allah e nelaɗo mum min ballaɓe ha mo kala e mumen daña droit d'auteur ɓe mbatta daro ɗo ɗon nalankoɓe jolfu ɓe daroto kamen fof ɓe daroda e mumen ɗon ko ɗum min ñagoto Allah e nelaɗo mum comme clip aji ɗi ganduɗa hoorema min nahna ɗum e studio minen jiiɗi par ce que hikka en mbaɗi communiqué ko way noon minema kono hande Allah innuno pour en kawrude ha mbawen wat communiqué ɗen gueɗe par ce que sira mi ɓooyi o invité radio hay DJ Faya mi jokkodiri e mum hono ɗen gueɗe pour invitana kam ɗum radio kono Allah innanin tawon te mine ñaagui Allah e nelaɗo mum hande ndu lewru artu hikka ndu tawa min e jaam enen fof mine ñaagui Allah hande nden sira jooɗo radio walla waɗa studio ko ganduɗa hoorema vraiment so en funti minen enen fof en belto ɗum min ñaagui Allah e nelaɗo mum programme o min dañi programme he rek ko weltare no fewi par ce que sira ko bando amen debbo ko meñirawo amen ko fof amen e nder nalankegal ngal min mbaɗatane o yakkani ngal kame wontiɓe mum rewɓe fof mi salminiɓe goto kala inde mum e yettode mum nalanke garɗo e mbo arani fof mbo yinno ar minen lappi garɗi ɗi fof e garɗo e mbo arani fof mbo yinno ar par ce que ayi o ko Boy Claire dariɗo Boy Claire dariɗo e gara am Hassane Guiɗo Diatty fof hande ko fittandu
sira takki min boppi kala hitteji ɗi min jahanno min ngari nangirande ɗum e jemma mo ɗo min tolni fof miɗen ɓe ñagano balɗe juɗɗe e battane moƴƴe par ce que nalankagal ngal ɓe jahata ɓe tawi min he ngal nde ɓe ngari ne ɓe jakkani ngal ɓe ɓeydungal yahrin yeeso ɗum taki mi juurima ɓe minen ɓe salmina o bandu amen debbo ne may haari ɓe fof minen ɓe calmina minen ɓe juuro hande dal miɗen belti ha simin dañino ko ɓuuri weltare ne min mbaɗatno ɗum eyyi min calminiɓe min juurima on onon fansiji ɗi e onon journaliste ji ɗi fof min calmini on min juurima on min on dekki juuɗe min en on ñagano balɗe juɗɗe e balɗe moƴƴe par ce que sarani hande na wiye journaliste komo anda journaliste rek woni jawiɗo journaliste walla anda ko journaliste yaata saabu hande kala joom dañɗo ñalande si ñalande ma faftata yidate journaliste gila e lamɓe noon ha e sernuɓe ha e fof no way fof mi salmini on mi juurima on mina laara jamma eyyi ɗum tayna weltare mina hen welti hata baari kala par ce que simin jaggodiri rek min mbaɗi komin poti wat par ce que ɗo ko hakkude miñirawo rek e mawnirawo goni ɗo waɗe nden hakkude miñirawo e mawnirawo siɓe gondi siɓe nanggodiri ɓe mbaɗi ko ɓe poti wat siɓe nanggodirani ɓe mbaɗi ko ɓe potani wat par ce que minen ɓe worɓe ɓe hande ɓe ko waɗ rewɓe ko wandiɓe men rewɓe ko hakkude miñirawo e mawnirawo rek goni ɗo par ce que ande onon journaliste ji ɗi ko nanggodirɓe julaɓeɓe ko nanggodirɓe lamɓe ɓe ko nanggodirɓe amateur aji ɗi ko nanggodirɓe par ce que ko fedde hawriti ɗo ɓe nanggodiri ha ɓe mbawi hawrindin ɗo yimɓeɓe wadde nde noon fedde si wawi hawrindin yimɓe sakka minen foɓɓe ɓe minen ɓe gandaɗa komin noddeteɓe minen ɓuuri waw fon nanggotir mina ɓe ñaago kala ɗo min tolni goto kala yo watto e goɗɗo e hakkil anani kala ko Ibou Law yiɗani Hassane yo Hassane yiɗani Ibou Law yiɗana en Boy Claire yiɗana en May Haari mi yiɗana en goɗɗo minen ndendi yumma minen ndendi baaba ko wiyete ko puccu ko yaawi fof wiye alin ɗum ko kamiɗo sa in ala nder amen minen ndendi yumma minen ndendi baaba ay minen ɓeɗo fof minen ndenti ɗomin ñallata minen ndenti ɗomin mbaalata kala kumpaɗo ɗum hakkude amen hen yo waw andu kala ko wawi nanti tayna waajiragal ay minomo kalata hande o ko lomi walla ko kawjuma en fof mo noddi kam téléphone mami dial o noddi tam téléphone o jalna kam ha mi yejjita ko mettuno kam andi ɗum rek koye yettere Allah heure fof mbo jimi appel mum e téléphone am hay simino noto tan min jali o hande bonini wacca kam mais kaw mbiyanmi ɗum eyyi kaw mbiyanmi ɗum Ali Ndoye kaw mbiyanmi ɗum o min innotirta inde amen sax goto men kala mo dañani goɗɗo inde min Mbutu Sow mbiyanmi ɗum kam Habdou Wage o wiyata kam alani andi ɗum rek ala ko ɓuurin wele aduna eyyi wax degg yallah hande ala komin dañi ko wona weltare min gari nanguiran o bandu amen debbo min gari nanguiran fansiji ɗi min gari o nanguiran oɗon foof dal mo innuma mo innani haala ka si feewi e gande koto Allah si woñima gandon neɗɗo matani ta mi sohlino hen ko ɓuuri ɗum no ay foof mi salmini on mi juurima on eyyi ɗum sehlam ko yettode Allah par ce que sera kapay ko bandu amen debbo gonduɗo neede e neware aɗa ɓe mbi cekanɗomo sekantama mbo tinani o sina waɗ tintintama takko kuɓɓumi otam bawol to ha garmin yallumi kawla garmi ha par ce que kam tintinami ɗum tinɗo waɗa tintinanma sira noon ko needi wondi neɗɗo fof mo jogani ceram ande tagal ma sa yi May Haari ari arde lappol mum Assane Guiɗo ari arde lappol mum Ibou Law ari arde lappol mum koye mum woodi no ɗum wasno hay so min goni nalan ko min dewata toon kono neɗɗo noon ni no wayi tan noon jaggirta ɗum miɗen ñaagono on programme yo won mali mum yo ɗum won udditare mum yo ɗum won ɓural mum yo ɗum yaha to to miijino daña ko ɓuri ɗum min Boy Claire noon salumi ala hen falancar kala lappol ngol garmi walla ngol tawi mi bawol yo jalo ko lappolam ala May Haari ala Ibou Law ala Ibou Ndiaye seede Allah Assane Guiɗo jati kam on ko doomu ndeyam Allah waɗi bawol no andi ɗum Jolof no andi ɗum Waalo Barak andi ɗum Saloum no andi ɗum o baajarawo amen ne ko neɗɗo moƴƴo o May Haari kala ɗo tigi Hassane ɗon tigi kala jaaɗo Assane walla mbo Assane andi heddi ko boom ko mbiya ko lem joom o kam ko baaɗam
aɗa andi o kam heccimi bon kono kawre wetanmi wat cukalel ngel joguimi noon guila yi gueltama guila watti terama dertidere anti kaw mais ala probléme si ari tan mi hokka ɗum debbo no wawi foof on beltanama. Assalamu alaikum Eliman Demba Juma ko waɗi fof mi salminima an gendiyanke leñol o mo ganduɗa ko an jogui journaliste yagal ɗo e région men région Kaolack haɗa ɗeftina pulago o ñande kala haɗa hen dawa haɗa hen hirdo haɗa waɗa exploité nalankagal ɓiɓɓe fulɓe haɗa weltina ɓiɓɓe fulɓe ko adi fof mi salminima Eliman. Eyyi Eliman ko weltare tan no feewi nona seeɗa par ce que oɗo sira dawruɗo anniversaire hande ko sehilam ko giɗam ko bandam debbo o ñande mi idi fottu ñanma o soodi mbustalngal e teddungal mum o ari o wi o nangi kam bandu gorko ko jiɗɗom wallahi ko ɗum addi cehilagalam hakkundam e sira o ɗum taki nde o waɗi oɗo programme nde o tinne nde o ƴetti téléphone mum o noddi kam tan mi waɗani ɓerɗe ɗiɗi ke kala no wawi wasi tawri kam cellal mami ar ha mi tewa mino ɗum ñagano ɗum ɗo oɗo anniversaire yo wanmo duuɓi tittinde tan ko Boykeler e oɗo mo mbiyatmi Ibou Yero Samba Ndaw ɓurɗo andirede Abdou Wage eyyi ko haala mumen ka il faut mi tengtina ka par ce que minen nalankoɓe komin neɗɗo goto par ce que kono hono Ibou Law wini julaɓe kamen gondi sofreɓe kamen gondi kala rentuɓe meccal ka kamen gondi sakka noon minen nalankoɓe nalanke ga si tawi yiɗa nalanke bandum tawa o añi ko hoore mum tawata ko añi ko pulago o par ce que nalanke fof dawol mum e kirndol mum koɗo pulago o welti tan gila e am ha e Boykeler ha e Ibou Ndiaye mbo tawaka o ha e Sira o ha e Ibou Yero Samba Ndaw ha e Mayhaari ha e etc kewe en e beso julli en kala nalanke dawol mum koɗo pulago o welti tan ɗum tan woni dawol amen wadde minen fof ɓerɗe amen koɗe goote ɗum wayi kono ko rentuɓe gaal e nder ndiyam kamen ndendi miijoji ko ha gaal o teera mo kala jippo ya haajoji mum nden Eliman eɗen ñaago tan yo oɗo anniversaire yombo waɗe duuɓi e dutal yo Allah okka en cellal e sellirede tawa eɗen ɗum tawra en cellal mbaɗanmiɓe conseil tan ko mbanɓe ko conseil danaka Eliman ɓe hen par ce que miɗo sikki ɗo e nder région men Kaolack région men Sine Saloum nalanke pullo gonɗo ɗo komin idiɗo waɗ anniversaire ko yeeso ma komin idiɗo waɗ anniversaire fofen keeƴi hen mo kala watti waɗ anniversaire wadde ko mbanɓe ko conseil ɓe hen par ce que mbo hen kala mbo waɗa anniversaire mi holliri bolol ngol donc si tawino ɓe mbaɗi kam contour wondo kamenne ɓe tawtoytaka mbo hen kala mbo waɗa anniversaire te anniversaire wona gueɗe cakanegal ɗum wona gueɗe bolle poyɗe ko ɗum hollirde liggey ma hollirde ko gonɗa hollirde gonka ma e fina tawama wadde noon Eliman nde mbaɗmi nde anniversaire mi jogaki hen nimse par ce que Ibou Ndiaye watti waɗ Mayhaari watti waɗ Sira Kapay o watti waɗ Keɓe watti waɗ etc e woɗɓe yo an Eliman Demba Juma wadde anniversaire eɗen mbawi wi afo anniversaire ɗo e nder région men Sine Saloum komin Hassane Guiɗo Diatty sa waɗi hunde noon yimɓe ñembi hen ɓe cukki a andat hunde nde bonani saabu si tawi no boni wonɗo sukketake wadde yo Allah won balla men tan waɗanɓe kamɓe organisé e manam fedde nde ko Aliou Mbabou mi sosani kam fedde nde fedde yiɓɓe Sira Kapay fedde nde sosano février rowane on février arti hikka dal e joni ɓe mbaɗi organisation ɓe mbi joni yoɓe mbaɗanam manam ɗino nde ñalade hande ni sababu fedde nde noon wax degg Yalla ko Aliou sosi nde par ce que nde o sosanta kam fedde nde ta min gandotirani sak no feewi par ce que min andita so wi kam ko nde wotere wonata koɓe mbita ko ndingu kam ko Allah re waɗata e neɗɗo kam no wi kam tan o yiɗi kam
e o laari o wi komi nalanke kam ne geɗe nalanke yagal koko weli ɗum kala ko abbite geɗe pular dal koko weli ɗum e woni ko sosani kam ko nde fedde e joni noon Allah layni en ha nde ñalande hande funti hen eyi salminama juurama e machallah si wona kala garɗo mina ɗum yetta mina ɗum salmina mina ɗum juuro mina ɗum ñagano balɗe juɗɗe e cellal yo collunoɗo armbo arani mi accani hay goto noon debbo e gorko suka e mawɗo kala dawɗo nde ñalande mi salminima mi juurimama mi ñaganimama balɗe juɗɗe e cellal Allah danda en feere gaño ya hormanelaɗo caɗele de danaka hunde kam koɗo tegɗa in tan ko ɗonin tegi e in heewani caɗele par ce que hande sa woni jahowo ɗa yaha e yimɓe he a hoytinat hoorema koko mbiyanmiɓe kore minen hande sa yi minen jaha minen nalankoɓe ɓe ko amateur aji ɗi par ce que hande e nalanke si darima e runde yimi jimɗi tati okkaka hay mbuɗu hay sa tasanine a tayalat ɓanduma wonta sawar ɗum tagi noon sa yi hande minen nalankoɓe ɓe min mbawi ya hande ko amateur aji ɗi e minen ɓe ñagando dal gurdam juɗɗam e cellal Allah waɗana enen fof waɗana kala julɗo ya hormanelaɗo eyi manam ɗum dal ko wurtingol pular par ce que ɗum sa yiri neɗɗo rek a andat o ko pullo pire eyi min noon gila dawmi min kam pular koko weli kam rek par ce que kala ɗo jiiɗa kam ta mina waɗi cagayol mina waɗi kotone koyɗe mina waɗi diiɓe mina waɗi potol peme eyi min kam gila dawmi in welam rek te Allah taki eyi jarama